الأكيد بوحا ببعض الحبور. تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدياء أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدياء. طال النجم فهذا اليوم يحكي عن سنين عزيمة وكفاح، بها هجر الرفاق النوم في ليل وفي إصباح، مدارسة وبحثا في فضاء العلم في إلحاح. تخرجنا لنحصد ما زرعناه بكل نجاح، فإن سألوك جامعتي فإسلامية عندنا مشقشقة، وذي الأزهار فائحة وعاطرة ومنعشة، وكل الكون أشرق فالسماء والأرض نيرة، فلله الموفق من كياني حمد ذي شكر، ونشكر جمعكم شاركت. Okay, Johnny and not day Mahmoud. Naring and not no Mahmoud tay walado. Mahmoud Muhammad Salim Ba. The Wawi Senade. Harainong and what I welcome on the way to Redo Maube, Rebe, Bandudeng, ko kambe woni ko initira ndedo nene bedo jippibe hikka. Nungo Madam Zainab Ba. Mwandudeng ko kambe woni Chief Executive Officer Maya Global Travel MGT ondo headquarter do Serekunda ondo be Karaba Avenue. Aray odo ondo wete agency ko leading international travel agency mwandeng head office mabbe on ko woni ko Serekunda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Men fuɗɗorto taw samningol Deputy Speaker Honorable Sidi Ndiaye ko koto men ko miñam men musidɗo men hande ko woni wo ko woni so noddama e haajuji ɗin o tuttata arugol meɗen weltanimo sabu ɗum meɗen faala kadi e hellifaɓe wonɓe ɗo ɓen fof no tawa e ɓen hellifaɓe e karamokoɓe kotiraɓe amen ɓen innayi magueteɓe Cheikh Fayra Bun Ahmad Ba no tawa kadi e salmina ɓen Ajaratu Dieynaba Ba kañum e suyuhji ɗin fof wonɓe ɗo min wata lintude inɗe maɓɓe ay time on ɗuuɗa minen salmina kadi hoɓɓe amen iwɓe United States Dr Aboubacar Diallo kañum e Honorable Ousmane Ty Diallo iwɗo Liberia minen salmina mawɓe ɓen neniraɓe ɓen ɓen ɗon no ari ɗo ha timmi babiraɓe ɓen kadi men e kotiraɓe miññiraɓe e ɓe hande wona ɓe jonnede diplôme maɓɓe on holle wondama ɓe gayni jande beru ɗum ɗo haray ko lutti ko aroyta yeeso onon on fof on salminama e meɗen yetti Allah meɗen yetti kadi honno ami ɗo muɗiron kañum e hooreɓe école on ɗo ɓe anda ɓen fof no wakkili ha Allah waɗi e ɓe fayɓe heeɓi gandal ko ɓe heeɓi kon ha Allah walliɓe ɓe gayni ɗo ɓe hendi diplôme ji maɓɓe ɗin komi noddano ɓe innunolan yomi haalu fi programme titirmo ɓe jonni ɗo ko ɗum woni ko honɗum woni nafa ulama ɓen ko ɗum woni jooma gande ɓen e nder o umma ɗo ko ɗum woni innen misal nder Gambia ma nder aduna on ɗum ɗon noon ko yewtere juutunde mi wawata nde wadde ɗo nde fof kono mi faalano raɓɓinɗinde ɗum seeɗa hara wonani en ari ɗo en nanani seeɗa e mum en fuɗɗorto tawo ko honɗum woni fi ulama enen fof en andi no windi suratu Az-Zumar ɗo mi fuɗɗari ɗon tawa acce mi haalna on min on Allah no waɗi e sen nangodiri ka English no gasa sen jippiri mi foolay sen nangodiri ka French sen jippiri no gasa mi foolay no gasa pularngal woɓɓe foola e goɗɗum ɗum mi foola si ari arabu on miɗa wakkilade ɗon on miɗa andi on fof on foolay ko ɗum waɗi si mi ari ɗo haray miɗa waɗi e ɗiɗi si tawi yomi haalu seeɗa arabe wota somi haalu arabe so si mi haali arabe on jiiɓike on yaafoto tun andon haray onon fof ko min woni taalibajo mon o ɗo no windi suratu Az-Zumar aya 34
kaɓe ginni qul hal yastawi allazina ya'lamuna wallazina la ya'lamuna ɗum ko innugol wondema innu wondema kere ɓen ɓe annduɗa ko ɓen woni annduɓe hiɓe fota e ɓe ɓe annda awa pellet annduɓe ɓen woni ulamaɓe si tawi noon annduɓe ɓen no woodi no haanaka ɓen ɗon heɓa hakke ɓeɓe jonnete e hakkunde yimɓe annduɓe ɓe annda en anndi kadi e nder suratul mujadila eɓe wi ɗon kadi e nder aya 57 wo yarfa illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajatin ko ɗum woni allah ɓantay ɓen ɓe annduɗa hiɓe feewi e nder ko ɓe woni rewde allah kon hakkunde maɓɓe e ɓe ɓe annduɗa kadi ko jonnoɓe gandal meɗe firde de no firogal ngo moƴƴa kono siko ɗum aray on yafata sina ɗum luttuɓe ɓen aray moƴƴintinna en nani kadi mouhammad sallah sallam no daali fadlul alimi alal abidi ka fadlil amari ala sa'iril kawakibi ko noon ka innugol wondema mawngu on ulamajo on jon gandal e dow wonɓe rewɗe ɓen hara ko rewoɓe ko tiiɗi kon no wayi waka lewru ndun heewi tew e dow kooɗe ɗen awa pellet ɗum fof ko seede wondema jon gando on ulamajo on no jogii daraja no jogii ɓantal no jogii place e hakke mo annduɗa ko ɗon o haana faweede ɓaydi pelletti si ɓeeɗo jonnaka hakke maɓɓe hara en fof en majji par ce que ko e hulama ɓen waweten heɓude enen kadi gandal ko wonɗen e ɗaɓɓude kon leydi fof noon ko ulama ɓen fewnata ɗum ko kamɓe wonata sabu ha kala ko woni ko bonata ɓe hollita fi yo fewne kala ko ɓoyloto ɓe hollita fi yimɓe ɓen yo wattan hakkil e mum ko kamɓe kadi lancata gandal ngal ɓayde gandal ngal ko ma lance fi ɓe annda ɓen heɓa no andira ko honɗum woni noon place maɓɓe tigi tigi ɓeyni wo ko ɓen ɗon woni ɓernde duɗɗayde hakkunde julɓe ɓen ɓen ulamaɓe ɓen ɗon awa no haani awa ɓen ɗon ɓe jonne hakke maɓɓe ha timma par ce que ko ɓen ɗon kadi wonata sabu ha peewal ngal wonɗen torade ngal laɓɓetengal e nder diina on ñembidirenɓe e maɓɓe ɓayde ko ɓen hollata en laawol ngol ko ɓen daranto goonga fewnoga goonga fuɗɗi majjude ko ɓen kadi haɓata kala ko anndawo lorray umma men on ma lorray e diina on ko ɓen noon kadi woni jannude yimɓe ɓen lanca gandal ngal wonɗon heɓirde ɗum ko albirɗo awa ko ɗum ɗo woni tigi tigi on komi falno raɓɓiɗinne e yewtere nden no juuti no teddi kono mi falaka juutinde ɓura ɗum awa ɗo emi gaynude mi faala weltanade école on ɗo e hande Allah waɗi ministre of high education ɓe inni ɓe falama joni madrasa on okkore hakke mum on e nder leydi ndin hara jangoɓe ɓen ɓe yiyata hoore maɓɓe yaasi hara ɓe wawani heɓude koɓe hani heɓude kon e sengo laamu ngun kamɓe kadi ɓe foti jooɗade e place ji laamu ko hakke maɓɓe ko droit maɓɓe min ceerno Omar meɗe wiya hande nun si tawino nun kono hani no wonirde noon gila ndi leydi heeɓi indépendant leydi Afrique julɓe ɓen fof heɓuno indépendant ko hanuno ko janngugol diinaji men ɗi ha woɗɗina taw si jangga annasara kono ɗuɗuɓe amen aga annasara men naɓiɗa ɓayde ko ɗum ɗon wonno komin forsano yomin waɗu ha min wawa ƴiɓinde ɗum Allah waɗi noon fewnete ɓen fewna ɗuɗuɓe ɓen lutti e majjere ɓayde pellet annasara tun fewnani julɗo min nani leydi de kono ko julɓe ɓen taw ɓayde ko julɓe ɓen watta leydi ndi awa ko ɗum waɗi meɗe welti arugol toujours albirɗo mi yiya sukaɓe no jangi alhamdulillah hiɓe ñiɓini gandal awa ɓeɗo kañum kadi hande dame ɗen fof no uditani ɓe siɓe faala janngude annasara ɓe wawi kono hakkil king e hoore nden e ɗuma maadi ndin hande no tanƴina koɓe jangi wo koɓe jangi diina on no gasa ka lutta e maɓɓe ko fewnata ɓe ko rewnata ɓe e laawol hara ɓe majjani ko ɗum wonno ko woni sabu minen fof min haaɓi fiyo min yi'u annasara on wonata ko luttata tun e dow ɓiɓɓe men ɓen
awa si Allah walli en no gasa hande ko aroyta yeeso enen ɗo fop goɗɗo janggata annasara tun kono hara janggani diina makko hara janggani fiiho aqida kala ko woni ko waɗata ha o wona neɗɗo timmuɗo neɗɗo julɗo hanuɗo wonde julɗo jooma gandal mo annduɗa kanko kadi mo wawi fewnude luttuɓe hara majjere nden ɗuytay sina ɗum minen fof minen andi yahuɓe ɓen minen andi ko woni leyɗe ɗen ton komin himmanta yahugol e ɗen leyɗe ton ko ɓayri min anda mo anda tun mo ɓeeno inna ko so yeehi toon heɓa kono minen min yeehi leyɗe ɗen fof min wata contude ɗo koye honde e majji min yeehi min woni toon min janggi toon min arti so min inni o wonde mon min faalaka wonde toon on sikka min feeti kono minen heɓude ɗo ɓeru komin wawi heɓude ko minen yetti Allah kadi diina amen on miɗen jokki e ngol laawol ɗon awa wonnen laɓɓere nden wonaka doguɗa yahuɗa kon tun suɓugol ngol ko wakkilare ka wonɗa wo si Allah arsikima arsike ɗen yaaja sina ɗum e komin woni yiwde no waɗa hande leyɗe ɗen kon ko piiji hulɓiniɗi par ce que joni hande kala ko annduɗa iblisa no wakkili e mum o foolino to so yahuɗo noon si wattanani hakkil haare ko majjere mais innayta goɗɗo yahudey kono kala yahowo yo taw hara mo préparan ni mo andi diina makko mo jangi ko haani ko waɗata hakkude makko e Allah emo andi ko honno rewirta diina makko no moƴƴiri hara so yeehi ala ko huli hara mo andi no jogitora hoore makko o laɓɓa ko haani laɓɓude kon o jogita ɓeygure makko nden ha o arta ko ɗum noon waɗi min welti arugol albir ɓeyni noon ko suttina acca watta honno adata guere ay noon joni ɓe langilan ɗo ɓeyni ɓayri mi suttini on goɗɗum ko ma mi ronka accude joni hari ko innugol on international open university hande kadi wona min woni mudir on ton mi accino ɗon ɓayri Allah waɗi lanɗon naɓila nokkugo kami woni laamade joni hande kadi mi alaka université kono ɓayri tun mi suttini mi sagam mi accata hay si mi ɓeydata miɗa wakkili joni an kadi jonnugol an kadi 5 on scholarship hikka ɗo kadi ka student ɓe ɗo the 5 best students inchallah e ɗum ɗon mi waɗay ɗum inchallah kono mi haɗani ɗon tun e ɓayri minen kadi komi windi kon seeɗa min faalaka marude tun on andani miɗo winduno defte e anglais miɗo winduno defte e français kala wawɗo janngude anglais français hara min accire école on ɗo defte ɗe annduɗa ɗeɗo defte ko namin noon mi windude tun namin sooɗi ɗe ko usta ɗuma alhaji Mamadou Ɓooy Diallo ko kanko soodani on ɗe defte o inni yomi accu ɗo defte 12 hara kala mo annduɗa no heɓi feere janngugol anglais ma français hara defte ɗen no ɗo ko min windi ɗe fof inchallah assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu e acce mi waɗa du'a on de eyyi acce mi waɗa du'a on ɓayri en jangga en fof woni ka wo ko akhiru dawa wa akhiru dawana an alhamdulillahi rabbil alamin assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh Omar Ceerno Omar Bari haray joni ɗo e noddude moƴƴi joni haray ɗo e noddude chief guest of hono en nodday hono wiyete honorable Ousmane Ty Diallo ɓe wondi e mawɓe meɗen ɓen e docteur Aboubacar Diallo ko wano noon kadi alaji ceerno mawɓe meɗen ɓen alaji ceerno Diallo ɓe waɗa donate defte eɓe faala wadde donate ɗen ɓe gayni on tuma honorable Sidi Ndiaye fuɗɗo yewtere maɓɓe nde ay Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd joni haray donation on defte ɗen assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh musidɓe tedduɓe teddirɓe diinal islam mi salmini on salminagol islam sabu time on aray e inde docteur Aboubacar Diallo aray men waɗi donation 20 books from Babylon to Fouta Diallo. This 20 book, the first five going to have each going to have one book. The sappo e joyi ɗeɗo ɗe wonay ka laberi haray faalaɗo argol janngugol ɗe wo o aray ka laberi kono gañiɓe ɓen from 1 to 5 ɓeɗo no duwa hendade goto be book from Babylon to Fouta Diallo haray noon bof meɗen mari goɗɗe toon English meɗen mari French so haray ko donation behalf of Dr. Aboubacar Diallo from Babylon to Fouta Diallo. Assalamu alaikum
wa rahmatullahi wa barakatuh. Joni haray waɗa ɓe donal toɓɓe ɓe sennoro defte ɗen ɗo amiro no wawi senade ɗo jaɓanoy e defte ɗen oɗon e mudir on on tuma nodden honorable Sidi Dia ƴette goto goto to on tuma ɓe ƴetta ko heddi haray ɗo joni ko ɗiɗo bukkuji ko waɗaɗi donation fi onon janggoɓe ɓen goɗɗi ko French goɗɗi ko English arabe on nden so jangguiɗen ɗon o waɗa traduction waɗon e arabe kono fewndo ko ɓe jonni en ko English e French so joni haray ko ɗen defte wona e jonnede ɗo haray wattane ila to ɓe waɗa ko to oustaz ay joni haray ɗeɗo defte ɓe waɗi donate fi onon sukaɓe ɓen e jannoɓe ɓen wona ka library ka maktaba ga wawɓe janngude English jangga e English wawɓe janngude e français jangga e français haray yalla yoɓɓe ko ɓuuri moƴƴude jazahumullahu hayran ok haray ɗen andi ɗo ɗeɗo deftere ono wiyete ko Babylon to Fouta Diallo ko ɓeɗo musidɓe meɗen docteur Aboubacar Diallo woni ko windi nde ɗo deftere ko nden ɗon waɗa launch ɗe balɗe feƴƴuɗe ɗo honno wiyete Kaybou Diane honno wiyete theatre hall kaɗnifin ɗo woɓɓe moɗon tawano haray en continue yewtere nden joni ko chief guest of honor on honɗen e noddude haray noon jonde nden langandi ɓooyi moƴƴa kono ɓe yaafoto e noddaɓe kamɓe kadi ɓe ara ka podium ɗo ɓe waɗa deliver speech maɓɓe on tuma no woodi kamɓe kadi koɓe jonnete haray si ɗon pari si tawi woni eɓe heppi haray en wawa ɓe newnande continue kadi programme meɗen on. I have the singular honor now to invite the Honorable Sidi Njai, the Deputy Speaker of the National Assembly, to deliver his keynote address. Thank you very much, Chair. Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Principal Muhammad Salih Bah and administration of Birr Islamic School, Professor Cherno Omar Bari, Justice Omar Seka, our esteemed father and grandfather from Senegal, of course, Professor Salah and all invited guests, esteemed board members of Birr Islamic School, distinguished teachers and staff, proud parents and guardians, dear graduates, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. It is both a privilege and an honor to join you today at this momentous occasion. I extend my warmest congratulations to all the graduates of this 14th cohort and heartfelt commendation to the parents, teachers, and the school leadership who made this day possible through steadfast dedication. Graduation is not merely a ceremony, it is a rite of passage, marking a profound transition from structured education into a world of choices, responsibilities, and boundless opportunities. For each of you graduating today, this moment reflects years of perseverance, spiritual discipline, academic inquiry, and personal growth. Birr means righteousness. It's not simply a name, it is a value, a direction, and a charge. The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam once said, Birr, that is righteousness, is good character, and sin is that which waves in your heart, and you dislike that people become aware of it, end of quote. This school, founded on Islamic principles, has not only educated your minds, but also nurtured your values, your conduct, and your character. This dual foundation of faith and knowledge will be your compass in navigating the complexities of the modern world. We are living in a time where education is both a right and a responsibility. The 21st century is defined by technology, globalization, and innovation, but also by ethical uncertainty and moral challenges. The youth of today
must be equipped not only with certificates, but with competence, compassion, and conscience. Your knowledge must be practical, your faith must be purposeful, and your character must be resilient. Let us reflect on the path ahead. Some of you will progress to universities and colleges, pursuing disciplines in science, law, education, medicine, and other academic fields. Others will choose technical and vocational education, acquiring hands-on skills that are vital to our national economy, skills in carpentry, electronics, agriculture, welding, IT, or fashion. Let me be clear, one path is not superior to the other. In truth, a nation needs both thinkers and builders. Islam teaches that the dignity of all honest labor, whether you become an engineer or an electrician, a surgeon or a solar technician, your contribution to society is noble when guided by excellence and integrity. To the graduates, I say this: do not fear the future, shape it. Be inquisitive, be diligent, and remain grounded. Let your faith be your anchor. In every choice you make, ask not what will this benefit me, but also will this benefit my family, my community, my nation, and my ummah. The Gambia, like many developing countries, needs a new generation of thinkers, doers, reformers, and leaders who are morally rooted and globally aware. To the parents, I commend your sacrifices, your patience and prayers, and provisions have borne fruit today. To the teachers and administrators of Birr Islamic School, I say thank you for your tireless labor and spiritual mentorship. You have not only transmitted knowledge, you have saved lives. Education in Islam is not simply for livelihood. It is for enlightenment, it is for justice, it is for mercy, and it is for the fulfillment of our duty as stewards, as caliphate on earth. Finally, to the graduates, as you step beyond these gates, remember you are where you come from, who you are, and the values instilled in you. The world awaits your ideas, your solutions, and your leadership. But above all, it awaits your example. May Allah subhanahu wa ta'ala bless your future endeavors, guide your steps, and preserve you on the path of righteousness. Congratulations once again. Go forward with pride, purpose, and piety. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. There is a presentation that will be handed, there's a certificate that will be handed to His Honorable CD Njai. I think that will be done now by the head of Birr Foundation in conjunction with the Mudir, the principal of Birr Islamic School. الآن بعد شكر نائب رئيس البرلمان السيد سيدي جاي، سوف يتولى الشيخ رئيس مؤسسة البر للتنمية والثقافة الإسلامية مع الشيخ الوالد فايرة أحمد با ومدير المدرسة الشيخ محمد صالح با، سوف يتولون تقديم هذه الشهادة إلى السيد سيدي جاي. أعتقد يكون في الخارج هنا أمام الطاولة أحسن. هنا شيخ أفضل في الأمام. Honorable Musa, can you come forward? We want to present this certificate to you.
Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kadi Umar Sek, you are also invited to be part of this gesture. Allahu Akbar. Allahu Akbar. There's a milestone in the history of Birr Islamic School under Birr Foundation for Development and Islamic Culture, gathering these beautiful faces and honorables in the midst of Birr Islamic School here in Sinchusori. We, together with the elders of Sinchusori, donated this piece of land where we are now sitting following the event of this graduation ceremony. And I think the graduates, they heard what the Honorable said. The piece of advice is clear. So I would like you to take this opportunity. He mentioned that some of you may want to go to a different trade. Some of you may want to be a carpenter. Some of you may want to be electricians, etc. And some of you may continue the academic section of it by going to the universities. Alhamdulillah, we have Al-Hikmah University in the Gambia, together with Jamiatul Ihsan, Al-Ihsan University, together with Jamiatul Amana in Manduar, also Jamiatul Bukhari in Jambanjeli, and other, and IOU also. May Allah subhanahu wa ta'ala make it easier for all of you to continue your education. So we say bravo to the graduates. And I think this badge, the 14th badge of this school, have enjoyed beautiful faces hosting Sheikh Faira, who is the teacher of their teacher, the teacher of their teacher. And he's Sheikh Faira Ba, whom you know nurtured them, taught them when they were young, from Alif Ba, together with Ustaz Ahmad. So both the principal and the vice principal of this school, we are nurtured by this Sheikh. We say Alhamdulillah. And today the Sheikh is also witnessing the graduation of students of his students. Students of his students. Allahu Akbar. Allahu Akbar. May Allah bless you all, and may Allah reward this Sheikh for nurturing students. And then today, Alhamdulillah, his own students are also graduating, number of students. And today, 29 students are making it up. MashaAllah. 16 boys and 13 girls. May Allah subhanahu wa ta'ala reward you all. Now, this school, we all know we've been graduating students. And this is the 14th badge, named after the father, Sheikh Faira Ba, and the mother, Hajja Zainab Ba. May Allah subhanahu wa ta'ala reward them all. So, Professor Dr. Cherno Umar Bari gave and has still pledged to continue supporting the students of this school to pursue their BA. We say Allahu Akbar to that. Allahu Akbar. So in recognition, the school and the foundation want to give this in front of me here, Dr. Cherno Umar Bari, for 2025, and we would like Dr. Cherno Umar Bari to come forward, and this will be given to him by the Amir, that is the head of Birr Foundation, Sheikh Ahmad Nuhu Jallo, together with the Mudir, and Dr. Cherno, Dr. Abubakar Jallo from the US,
whom you know authored the book From Babylon to Futa Jalon. And I think the students are happy. They've got new books into their, into their library. We thank them all. So, Dr. Abubakar, Alaji Cherno, this will be given to Professor Cherno Umar Bari in recognition to the assistance he has been rendering and will still render Birr Islamic School. Okay, the next presentation will go to Ahmad Samba Sabali, whom you know delivered his speech earlier this day, and he has spent his time for the past years helping the school, especially in subject languages in the high school of Birr Islamic School. In recognition, he is also receiving something from Birr Islamic School. And I still want the Mudir, that is the principal, Ustaz Muhammad Salih Ba, to come together with the head of Birr Islamic Birr Foundation, who is Ustaz Ahmad Nuhu Jallo. We want them to come forward. And this time, Ustaz Samba Dauda Samba Jao will be an active part in delivering this certificate to Ahmad Samba Sabali. And I think we recognize Al Burhan Foundation earlier this time, who built those number of classes. I mentioned it before, by then he was not around, who is Dauda Samba Jao, who built these classes in order to ease the problems of students. And those classes came at a time when students were even learning in that masjid because there was no enough classrooms. We thank him so much. Jazahullah khairan ala dhalik. We would now like to call on the head of Birr Foundation, who is Ustaz Ahmad Nuhu Jallo, whom you know it is during his tenure, sometime in 1989, 90, under a mango tree, where we sat down and then decided to open a school to teach the children of this country. That was in Serekunda, and he chaired the meeting. It was the time we rented the first 2 classrooms for children of Birr Islamic School. It is those classrooms. Now we are counting over 15 classrooms here in Sinchu, Suri. Alhamdulillah. We say Alhamdulillah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. From a single or 2 classrooms to 15 or more classrooms. From nursery and grade 1, now we are talking of nursery to grade 12. Alhamdulillah. So this is a special recognition to Sheikh Ahmad Nuhu Jallo with that vision. When we sat, he said, let's start something. Let's start teaching our children. Let's find a place. And then we decided to rent a room and parlor owned by
Alaji Muhammad Wuri Jallo, Billy Baby. MashaAllah, may Allah subhanahu wa ta'ala reward him. And that was in Bundung Kakunda, where we started Birr Islamic School. And from there, now in Sinchusuri, where we have from nursery to grade 12. Not forgetting to recognize the other school, the feeder schools in Bundum Bohol and then in Busumbala Bohol. They are the feeder schools of this Birr Islamic School. Alhamdulillah, we thank Allah subhanahu wa ta'ala for that gesture. Sheikh Ahmad Nuhu Jallo is here and he will deliver his address. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهدى إلى يوم الدين. إخواني في الله السلام عليكم ورحمة الله. أول شيء نرحب بالضيف الشرف Honorable سيد نجاي وكذلك مدير المدرسة والذين يتعاونون معه وكذلك الآخرين. لا يمدني الوقت حتى أنادي كل واحد باسمه، لكن من يقتل يعني الجان إذا قتلت الرأس كملت الكل. لكن لا أنسى شيخنا الوالد المربي الذي ربى أستاذ صالح وأستاذ أحمد با في دكار منذ طفولتهما وغيرهم، وهرس فيما هرس. نشكره على جهد الجبار، يهرس ما هرس وسقاه، لأن من هرس الحبوب وما سقاه تأوه نادما عند الحساد. نشكره ونشكر زميلي وصديقي وابني في جامعة زيتون تونس الحضراء أستاذ محمد جالو لاتريا، وكذلك كل من حضر هنا. أشكركم جميعا ولا يعد أسماءكم حتى لا أنسى الآخرون ويكون في بالي شيئا. يتي الله تبارك وتعالى يتي الله وقتك يتيرتي سونو إساءة يتي الله تبارك وتعالى جولي أنلا مكة صلى الله عليه وسلم مؤلا نيلي ويندر ندين يرمي ونند ويندر ندين أغيري دوني القرآن أغيري وندو نيلي نلا صلى الله عليه وسلم سوانا يرمي ويندر مكة دي hiɗen juula e on ɗo nelaaɗo du'anomo e ɓeygure makko e sahaba en makko e dendanangal dari ɓe darnede ɓe dari ha ñande mo be jonni tatal kurukuɗe mum. si ɗum ɗon yawti musidɓe haray mojo ko woni kon ɗo fopp no salmina goto kala e inde mum e yettore mum e ko o wondi ko. kono e wiyayɗen attora in salminago ngon hoorejo jonde meɗen ɗo hande halfinaɗo nde ɗo jonde ɗum woni honorable Sidi Ndiaye. hiɗen salmina ɓe wiɗen noon warowo boddi si fusi hoore nden haray ko heddi kon andi mayey. si ɓen ɗon noddama haray hayta goto sikku hande kadi noddaka, haray fopp noddama goto goto e inde mum no jarna no du'ana. hiɗen weltano mudir on ɗo Usta Salihu ka ismihi, Salih huwa ka ismihi. hiɗen wettano Salih, hiɗen weltano karama ko e meɗen babiraɓe woɓɓe e men, bappiraɓe woɓɓe e men. fuɗɗen woni ɓe newude Usta Salihu newnoɓe mi gila bobo yagal kanko e mudir mana naibul mudir Ustaz Mahamadou Ba, ko kamɓe woni ko neyiɓe gila pay koye yagal ha kam mana kaɓe fewndi ɗo hande ɓe sortaki e leydeedi maɓɓe ndi. hiɗen jarna kamɓe mawɓe meɗen ɓen Ustaz Alfayra Ba, hiɗen jarna ɓe e darnede ɓe dari ka bangge dina. yo Allah yoɓuɓe yoɓana en ɓe e yoɓa dendanangal umma on e saabu maɓɓe. ɓe dari ke darnde nde andanɗa hoorema fa tabarakallah. ko kamɓe woni sanki ko ɓe sanki awdi mana ɓe ayniti kadi awdi ndin.
ɓe sanki ɓe aawi e usta saliw e ɗimmoɓe mum e woɓɓe goo ko wona ɓeɗo ɓe annduɗen e ɓen annda wonɓe yaasi e wonɓe nder ɓe aawi e maɓɓe ɗum woni awdi ɓe aawi awdi ɓe reeni awdi ndin ɓe howi ɓe ayni sabu wiɗen mo aawi aawateeri o reenaali o howaali ko nin se o soñata kamɓe noon fa tabarakallah haray ɗen yetta allah tabaraka wa taala miɗo weltano dendanalngal ko woni ɗo kon haray si tawi neɗɗo e si woni miran heewi a wiya watta ɗon goɗɗum kala ko watta ɗon koko hibbata ida mala al inao ida zitta aychain alal fawga ilal tar kala si woni miran heewi ko teguɗa ɗo wo ko ley gila wonɓe ɗo ɓen koɓe woni e makude kon koɓe sifi kon ɓe sifike fi mo asasatul birre gila ka fuɗɗi ha ka fewndi ɗo haray ko wodani oti ko yettugol allah e si tawi woni en wonino e ley mangoy en wi ɗon en lowi chambre e mana e salon ha en fewndike ɗo hannde albirru no woni ɗo mana albirru no woni bundum albirru no woni boowul to albirru no woni mana alhuda no woni kadi suhuba to ɗum mana latiriya e nokkeli ko kadi haray min ala komi wiya sowona mi yetta allah ɓenata mo jeeyi fof o haarali haray o wawata haarde haray o tina yetta allah tabaraka wa taala haray ñalɗi feƴƴino ɗi tawata si neɗɗo miijitike ko yurmede e yettugol allah kadi wonanta o tigi ko ɗum si imam safayi sen fayal ɓe maaki e maaki da'il ayyamu tafalu ma tasa'u wa tibu nafsan isa hakamal gada'u wala tajza li hadisati layali fa inna hawadisa dunya la tadumu wa kun rajulan alalu hali jildan wasimatuka samatu wal wafa'u mi daro ɗo min assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. masha allah allahu akbar aray nanen mi yewtuno ɗo aray kamɓe oustage ahmad nouh diallo ko kamɓe woni hooreɓe muassasatul birr li tanmiya wa thaqafa al islamia nde yewtete fi waɗugol école ko jooɗano ko e ley mangoy ha hannde miɗo anta nden jonde ko e ley mangoy ka ɓaawo magasin ji goro e nder seere kunda kaka ley mangoy ɗon jooɗa yewta yo fuɗɗe ka suka woodi ko jonneten ɗo e kadoji kono joni ma mawɓe ɓen baabiraɓe meɗen ɓen ustage ɓe meɗen mawɓe ɓen ɓe initirɓen oɗo dufa ɗon ko oustage faira ahmad ba haray ma ɓe yewta taw si ɓe yewti ɓe gayni konngol maɓɓe ngol ɗo inchallahu taala on tuma ɓe wawen ɓe hewtinde e tawde ɓeɗo honorable sidi ndiaye e honno wiyete honɓe ɗo ɓen e docteur oumar no wiyete ceerno oumar bari wawen ɓe hewtinde kamɓe kadi cadeau maɓɓe on e nde ɗo jonde on tuma noon ɓe wawi tongutude kamɓe hawjuɓe ɓen e golleji goo kadi saabu wona enen tun ɓe wonani ko leydi ndin fof ɓe wonani haray ko ɗum joni hon falɗen hikkude ɗo haray ɗen faala noddude ɓeɗo mawɓe meɗen oustage faira won ahmad ba ɓe acca hakke ɓe seyno ɗo saabu ko ɗo haray yimɓe ɓen fof wata ɓe tinude assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillah rabbil alamin nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa man yahdihillahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhira ala ad-din kulli wa kafa billahi shahidan muhammadur rasulullah amma ba'd أريد أن أقول وأن أشكر الله سبحانه وتعالى وعلى رأسهم وأدعو الرئيس الجمهورية معنا غامبيا الشيخ برزان أدب بر ويليه وحجة ومن يليه سفيره نانا الوزير الكريم سيدي ماي سيدي نجاي فضيلة الشيخ سيدي نجاي ورئيس في المحكمة فضيلة الأستاذ الذي خرج في الجامعة الإسلامية وأشكر الله سبحانه وتعالى وأرجو الله سبحانه وتعالى أن يحياكم
أكثر مما أحيانا مع الصحة والعلم والعافية والعاقبة الحسنة، ونشكر الله سبحانه وتعالى على هذه النعمة. وسيد حج زينب، وبعد ذلك أزكيكم. جاء الرسول درس معنا في 23 سنة. التلميذ هو الرسول، الصبور هو جبريل عليه الصلاة والسلام، المدرس الله سبحانه وتعالى. وجاء في القرآن الكريم 85 آية، 800 آية. وجاء في الحديث 223 حديث. اطلبوا العلم. ولذلك قال واحد من العلماء: فتعلموا فالعلم مفتاح العلا، لم يبق بابا للسعادة مغلقا، فاستمدوا منه كل قواكم، فإن القوي بكل أرض يتقى. وقال واحد من الإخوة: أتظن أنك وارث لهم ما زقت الأذى في نصرة الرحمن ولا جاء؟ كلا ولا جاء. خلاص بس انتهى. هري أقول لكم: اللهم فقنا في الدين. هذه الدعاء لا تتركوه. اللهم فقنا في الدين، اللهم فقنا في الدين. بعد ما شكرت الوزير ويليه معنا أستاذي محمد صالح با، والذي بدأ الدراسة هو أستاذ أحمد. هذا بدأ الدراسة في مدرستنا، مدرسة إسلام، مدرسة الإسلام. والآن وجد 61 سنة. عندي ماجستير ودكتوراه من تخرج هناك. أخذت الأموال الذي كنت أجد فيه وأرسل ذلك الطلاب إلى الدول العربية، ودرسوا البوركينا فاسو، درسهم هنا في السنغال، درسهم ومالي وسهل عاج، حتى ذهبوا به إلى مكة المكرمة 7 مرات. مكثوا هناك. أشكر الله سبحانه وتعالى الذي أنعم علينا هذه النعمة. إذن أول ما أشكر بعد ما شكرت أستاذ محمد ساري وأستاذ هذا، لا أريد أن أدول الكلام، لا أريد أن أدول الكلام. إنا بالدعاء وأدعو والله هذا من هذا الوزير وهراسه اثنين أو ما إن شاء الله، ورئيس الجمهورية الغامبية. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينصرنا الله سبحانه وتعالى حتى يتقدم الإسلام، حتى يكون هنا جامعات الإسلامية العربية والفرنسية والإنجليزية والعربية هنا في هذه المسألة إن شاء الله رب العالمين. نسأل الله سبحانه أن ينصركم الله بأموال كثيرة حتى تؤسسون معنا جامعة الإسلامية العربية والفرنسية والإنجليزية إن شاء الله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وتوفيق إلا بالله. وأستاذ محمد صالح وأستاذ آدم بابا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وتوفيق إلا بالله. توكلت. شكرا. جزاكم الله. نعم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد ذي البدء ونشكر كما قال الشيخ رئيس الجمهورية الشيخ الموقر رئيس الجمهورية الغامبية المبر، وكذلك أعضاء الحكومة وخاصة المبعوث الخاص لهذه الحكومة فضيلة الشيخ سيدي جاي، وكذلك جميع الحضور الوافدين من هنا ومن جميع أرجاء المعمورة، ونشكركم بغير الشكر. وكذلك نشكر الشيخ فضيلة الشيخ محمد صالح وأحمد باه، وكذلك جميع أعضاء هذه المدرسة وطلابها وطالباتها، ونقول لكم شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أتجهز. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. haray en janni mawɓe meɗen ɓen e nde ɗo yewtere maɓɓe, haray ko noon kadi e sukaɓe maɓɓe ɓeɓe seynude ɗen. haray joni ɓeɗo mawɓe kamɓe kadi anditanede e tinnare maɓɓe nden e jannugol wona ɓeɗo tun oustaz mouhammad salih ɗo kañum oustaz ahmad ko noon kadi e seeɗaɓe woniɗe ɓe télé nga, kono koɓe janni kon hino ɗuuɗi, ko rewi kon e juuɗe maɓɓe hino ɗuuɗi.
woɓɓe no ka leyɗe arabu woɓɓe gaynino doctorat ɓooyi woɓɓe no ka leyɗe portoɓe woɓɓe no ka leyɗe ɓaleɓe haray hande e on ndiyal ɗo ñallal haray en weltinayɓe woni e kamɓe kadi jonnen ɓe ko wiyete kon oɗo shahada e shahadatu shukrin wa takdirin sabu noon Allah subhanahu wa ta'ala haray ko ma o jarne haray ko ɗum waɗi haray joni oɗo shahada kamɓe oustaz Salih ɓe tawete ko noon kadi en nodday honorable Sidi maɓe tawe fi jonnugol ɗum ɗo amir muassasati albir ko noon kadi amir muassasati huda aray ɓe wawi senade ga wawen darde joni renɓe ɗo oɗo shahada saabu tinnare maɓɓe homɓe magete oustaz Saira no gasara ɗuuɗa tinnare maɓɓe nden en yii على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا من بيتا دون سيادة دو في بدو موبة من تدوبة شرنوبة جان أستاذ سالي أستاذ أحمد من إند يهي أتجو مودون من كم فودي نند إند بي أدل دي ميود بي كو 1986 تاي أنتو ميدو لابيريا أنتو ماتي كم يبايكو ko nde hitami fuɗɗimi kadi janngude ko wonno ɓen fuɗɗani ɓen jandu ɓen ne oustas Ismaila Bari ɓen ko ɓe telmile kaasa ko ɓen sifantono fi oustas Fayra ɓeɗo mawɓe ɓe wonduno kadi e kawraɓe amen ƴettuɓe yummanto soko ɓen ne Bari Sayko kaasa ɓeno jeeya e mawɓe jannuɓe sunna Sénégal min ɓenno oustas amen ɓe jangge joɗi mbiɗe oustas e Moussa Ba adi ɓe jannude ɓe fulɓe Sénégal ko ɗon mi fuɗɗi nande nde ɓe mawɓe simi yiɓe ɗo so ɓe mawɓe ko mawɓe tedduɓe ko mawɓe yanganiɓe diina kadi oustas kadi ɗen weltaniɓe par ce que ko ɗum woni joddi hal jasaul ihsan illa al ihsan si neɗɗo moƴƴima koye a moƴƴi makko ɓe neɗɗi ɓe needi moƴƴi kadi ɗum wasi ɓe senke ɗo joni ɓe wawali hay yewtude ɓe wulla par ce que neɗɗo si goɗɗo jannima diina koye anta mo gaɗon teddungal haray onon sukaɓe janggoɓen ɗo hande wota on janngo ha wi on karamo ko mon nasoɓe jokki ko onon jokki soɓe haara on janni e faljere par ce que wano menen ɓe fof aranɓe ɗo hande jannguɓe somin hewti ka meɗen ko on tigui taw aɗite neleɗe yawka karamo koma hiwɗa karamo ɗum kullo Fouta andi wono ɓe mawɓe ɗo hande ɓe mari duuɓi jeetati duuɓi tati o wimi e nde ñande ɓe jibinama 1942 hande ko duuɓi jeetati ɓe wi ɓe sengi Sénégal 1958 hitande lagui nde indépendant ɓe wi ɓe jangge duuɓi capanɗe jeego si neɗɗo janni ha turike ha watti karan yarta imo darnade diina sa ala ko waɗana on teddi on sahi ay barke gandal koko ɗaɓɓante barke karama kojo koko teddinte haymo jannima alifu goto ko karama koma si woodi ko mari ella alamo ala ella kale nangue ɗo si tawno en alano ella harani en wonano malaikaɓe joɗuno wawata wonde ɓiɓɓe adama kulli bani adama hatta wa hayrul hatta'ina tawwabun won o birri ɗo menen ko menen socio bi 1997 taw ada ɗum taw bimaki ɗo henaki e ley mangoy ko menen doguno ha hewti ka hewti ɗo hande son ari ɗo o londiɓe men min ronka ɗen accita kono yo andu ko homɓe woni menen on tumade haɗo yejjitali nde ñalande nde men dogayno tawi ko e ley mango men jottano waajo min fuɗɗi jande e bitiki woni womo wiɗonan ɗo woni premier hikka min jani woni nosiri min woni Abdourahim bal naka kanko tum bal baba e makko 1995 ha 1996 komin janta modi Abdoulaye woora ɓe Amérique 1996 ɓerɗe 2000 ko ɓen woni ben Abdourahim e Abdoul Karim tano ɗo ni eɗen waynodirde e honorable Sidi Ndiaye ara en jarniɓe notagol nduɗo noddandu e tawede oɗo programme ɓe wawata woni walla no jippade hikka ɗumle ko Hadja Zeynab Ba haray ko kamɓe woni ko annden ko chief executive officer kawɗo ko Maya Global Travel Agency mo annduɗen kamɓe kadi hiɓe golla hiɓe tinno e wallitagol waɗoɓe umra e waɗoɓe hajji o yi'en
machallah tentini neniraɓe meɗen ɓen e yayiraɓe meɗen ɓen e bandiraɓe meɗen ɓen ko ɓeɗo ɓe ɓurta yaadude ka hajju ɓe toppitoɓe ko moƴƴi ɓe yettintina ɗum ino yiyede ɗum ka réseau sociaux ji ino anda fi muɗum kamɓe kadi haray ɓe wiyaɓe yalla yoɓɓe ko ɓuuri moƴƴude haray ko kamɓe woni ko suɓa ɗo fi ko wonan nene onon ɓe on ɓe jippade hikka on nogay e jeenayo babiraɓe suɓa oustage fayira ba haray noon ɓeɗo ko on ɓe suɓana ko fi on janngo e maɓɓe ñentinon ɓe fi on wawu wonde janngo onon kadi goɗɗo o yiwano ɓeɗo neniraɓe hajja zeynab ba ɓeɗo ko self employed ɗo ko kamɓe woni ɗon ɓe ƴetta yimɓe ɓen ara gollana ɓe e andi ɗum kadi koko foɗɗen janngude goɗɗo kadi ko e miijido kanko kadi ko on heɓirte project makko on janngo tawa kan kadi ko ƴetti yimɓe ɓe gollanamo harnayi woni mo gollana yimɓe tun ko misal noon ka awa ɗum noon fof en jannga e juuɗe maɓɓe so ko ɗum waɗi e neɗɗon ko imma o gollana goɗɗo walla goɗɗo gollanamo haray ko hakkude ɗiɗo ɗiɗi o wonata eɗen tori noon kala ko wawi wonde yo Allah waɗu barke e muɗum haray joni kamɓe ɓeɗo neniraɓe kamɓe kadi en jonneɓe ɗo konngol e ɓe yewta ay kamɓe kadi heɓen nafoore immorde e maɓɓe ɗo e ɓe wiɗen ɗo ɓe waɗana hen ɗo articule ji kamɓe kadi ɓe kontina seeɗa taw on tuma noon si jonnen neniraɓe ɓen kamɓe kadi ɓe waɗana hen ɗo e yewtere maɓɓe nde inchallahu taala haray joni en nodday oɗo suka wiyeteɗo Moussa Baylo Abdoulaye Ba Moussa Baylo Abdoulaye Ba emo ga bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam wassalatu wassalamu ala muallimil bashariyya awwal nabiyyina muhammadun sallallahu alayhi wa sallam السادة الحضور الكرام أعداء الهيئة التعليمية أولياء الأمور الأعزة زملائي وزميلاتي الخريجون والخريجات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام في لحظة يملأ الفخر والفرح وقفنا على آتاب النهاية المرحلة وبداية الأخرى لنحتفل بثمر الجهود السنوات من الشهر والاجتهاد في يوم ننتظره منذ أن خطونا أول خطواتنا في هذه الرحلة التعليمية يوم التخرج يوم التخرج ليس مجرد مناسبة عابرة بل هو تتويج لتجربة المليئة بالتحديات والنجاحات عشنا فيها الذكريات لا ننساها وتعلمنا دروسا سترافقنا مدى الحياة هو اليوم الذي نودع فيه مقاعد الدراسة
bandiraɓe meɗen ɗe initirɗen oɗo badge sappo e nayaɓo ɗum ko honno wiyete ko Hajja Zainab Ba ɓe annduɗen ko kamɓe woni CEO Chief Executive Officer no wiyete officer e oɗo Maya Travel Global Travel Agency mo annduɗen ko kippuɓe e wallitagol e hajjunkoɓe ɓen surtout ma noon ɓeɗo sonnaɓe e ka umraji e ka hajju machallah tinnare maɓɓe no feewi e gonɗon sengo haray noon e onon sukaɓe ɓen no wira noon ko waɗa ko أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mi fuɗɗiray salminɓe hewtuɓe ɗo ɓen fof neniraɓe e babiraɓe he founding members of Birr Islamic School hande mi weltike moƴƴa sabu komi yii ɗo ko no weltimi 29 students ɓe wadde graduate hande ɓe heɓi grounding he faith maɓɓe woni Islam ɓe heɓi grounding honno ɓe wawirta naɓirde life maɓɓe he o very difficult role mo wonɗe komi haalata kon hewata komi faala jonnude en rek ko ɗum waɗi a waway jangude ko janguɗa kon fof a waway jentade ko faaleɗa jentade kon fof siko fundamental to that all ko ɗum woni integrity si on jangi on ƴetti ko ustasɓe mo on ɓen jonni on ɗo on wattidi ɗum e discipline he integrity on waway naɓude ndi leydi ga enen fof faale ɗen yiide ndi leydi ɗo mino wiya sukaɓe rewɓe ɓen hande ko yiiɗen ko woni around ko si tampere heɓike ko onon rewɓe ɓen adoto andude tampere nde si on jonnama opportunity pour janggo wona hoore mon jangan ɗon ko on jangan entire umma on sabu si on jangi on waway wadde teach ɓiɓɓe monɗo ɓen ɓe heɓa discipline si on yii hande probléme ko heɓɗen ga ndi leydi wona angal andude ko angal heɓude rewɓe ɓe anduɗa hiɓeɓe ga galle hiɓe wadde discipline ɓiɓɓe maɓɓe ɓen hiɓe haalande ɓe ko honɗum woni diina maɓɓe sabu si a heɓi needi ga nder suudu sa funti goto woyi ay ndin needi he maɗa te rewɓe ɓen onon sukaɓe rewɓe hande onon waɗoɓe graduate ɓen mi waɗi pledge ɗo office an will be open to you for mentorship sabu my profession is komi lawyer ɗo hemi yaade udditire law firm an hoore an mino waɗa goɗɗi ko ɗum ɗo woni force discipline an te ɗum ɗo o jonnilan opportunity pour wawde waddude he yimɓe sabu mi ligginoke he laamu mi liggi ha mi yehi dow and kala ko neɗɗo waɗata si a ala integrity honesty he heɓa gandal wawugol ma naɓude a wawata waɗande hoorema te a wawata waɗande goɗɗo te onon sukaɓe rewɓe ɓe ko onon foti wonde soldiers he nder cuuɗi mon ɗon he nder community on he nder leydi ndi sabu ko onon jibinta ko onon woni force school on ga galle si on heɓi discipline on fattike jinnaɓe mon ɓen on fattike ɓe jogiiɓe mon ɓen mi sikki kala ko heɓuɗon ɗon waɗate barke so mi ɗuɗɗinta haala ka mi waɗay read quickly speech mo addormi on
I praise Subhanahu wa Ta'ala for giving me this opportunity to address this 14th graduates. It is indeed an honor for me to stand before you today, being mother of the day. I pray to Allah to bless your knowledge, to guide your steps, to make you a source of goodness for your families, for your community, and to our beloved country. On this special occasion, I extend my sincere thanks and deep appreciation to the administration of Birr Islamic School for their tireless effort, and especially to Sheikh Muhammad Saliba, the well-known preacher who is not only a pillar of the school, but also a very valued partner in our programs at Maya Global Travel Agencies. This year, before the Gambian pilgrims departed for the sacred land that is in Saudi Arabia, Sheikh Muhammad Saliba joined our team in guiding and advising the pilgrims, reminding them of the pillars of Islam. We are very grateful. We are proud of him, and we ask Allah to reward him greatly, for he brought an insight, an understanding, and a perception that the pilgrims were very appreciative of. We thank you, Mr. Ra. To our graduates, your journey does not end here. It begins. You have taken this school. The school has also given you the foundation of faith, of good manners. Now you must build on it. Remember that whoever sows well will reap well. Let me just give you these 4 points to take home with. That is, you must master the language of communication so that you will be able to express your ideas and convey your thoughts in a very clear, concise way that people will appreciate you. For you have the foundation. You have been taught in Islam. And when you have the foundation, the sky is your limit. And the second point is, you must endeavor to blend. That is, to have the opportunity or to take the opportunity to learn the skills, that is the computer skills. For if you fail, you will have challenges. Give us 10 years down the line, if you are not in the technological field, you will find it very difficult to make a headway. And the third point is to try and advance in modern sciences that would help you explore more areas that will grant you the success you wish for yourself. And the final one is that you must lead, as always when I address people or gathering, that your mantra should be honesty and integrity. For no country can be built on lies and on corruption and on deceit. You must, as this 14th batch, you must have your mantra as being honest, as having integrity, so that you will always stand out in the crowd. And finally, I say, for the teachers who have sacrificed and for the parents who have sacrificed, we are saying bravo to all of you. And to you, the graduates, you have done your best, and this is why you are seated here today. You must be proud of yourself. And to all of this, and to all the people that are present, and to all the people that are on the high table, I say Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. بها هجر الرفاق النوم في ليل وفي إصباح مدارسة وبحثا في فضاء العلم في إلحاح تخرج
خرجنا لنحصد ما زرعناه بكل نجاح فإن